Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dande. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Tokosel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dende, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dende taw ko to bannge senngo YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dende, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Tokosel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dende. Kala ko faati e nguurndam mbimi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende noon, ko aan e miin e enen fof. Kettode yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Kettode yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, Joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko Joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En ngartii e yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dende, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Tawa ene ñalli hoore biir 27 lewru colte woni ɗiɗaɓuru, hitaande 2021. Ene to karallaagal to Abbas Malla Abbas, ene wallondira e Aminata Siré Basum, Basumel Bona Boolo. Tawi kadi ne huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe. Saare Hamme e Nammaadi, Juugele Falo Salli, Townde Tomborde, Ŋabbirgel Jumooɓe, Tellirgel Suppooɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mon. Hade men naatde e yeewtere he, goram aduna ko jalna wayna, Salli Bokar Jubbol wiyatno, aduna ko dem welnde, dem mettere. Eɗen nganndi ɓinngel men heen bannge, miñiraagel men heen bannge, Yaya Mamoudou. Mamoudou tawi ko Mamoudou Abdoul Ba, toon to Ndulumaaji Demɓe. Ruttiima nder nde ɗo yontere yawtunde. En nduwaniima Deede Mamoudou. En nduwaniima kadi neene meɗen, neene galle, e denndaangal enɗam men toon to Ndulumaaji. Yo Joomiraaɗo moƴƴe makko, kanko e mayɓe juulɓe. Ko noon tan woni e aduna, nde tawnoo ñande kala eɗen njiya natal e ngoowe ene sara binndi e ɗemɗe ceertuɗe e maggal ene winnda. Eɗen nganndi goram en mbaɗiino heen yimre, haa enen ne ñande natal meɗen waɗa. Woto Joomiraaɗo yawnu ɗum, en nduwaniima mayɓe men e mayɓe juulɓe. En ngartii e yeewtere meɗen ngam jokkude yeewtere meɗen Ɗam Allah adii ɗam dende. En ngariino heen haa nganndanɗaa hoore maaɗa ɗo Ceerno Wuuga ari, ene immi Ene immi Cinde Cowe, ne ari ƴeewtaade ɓinngel muɗum, ngel dañjunoo e Takko. Ene ari ƴeewtaade ceerno muɗum, Ceerno Njobbo, ene ari salminde wuro ngoo. En ngariino heen goram haa ɗo hawri, o immi o e bannge, Hammadal immi o e bannge, Takko immi o e bannge. Hammadal ene wambi kon ɗo walla ne wuundi kon ɗo puniyon, ɓikkon fina, kon ɗacci. Jaaɗo mo waynaaki, ete wonta yiiteede. Aduna weli metti, o wonta yiiteede nde tawnoo goram ko mayde wayi noon. En ngariino heen haa ɗoon gooto e maɓɓe fof goram ene diirani Takko. Takko ronki anndude heen hol heen mo fayata. Marɓe e leydi wone woyde, ƴiwonde ne lappa, majja tawi, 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 ko ɗoon tigi woni ɗo nde deftere gasirnoo. Hannde noon, Joomiraaɗo muñanii en, en ngari ngam jokkude nde ɗo e deftere, deftere meɗen ɗiɗaɓere, tawi kadi ngannduɗaa hoore maaɗa ko Ɗam Allah adii ɗam dennde, deftere mawni men Alsan Muntaga Demba Gana Moussa Lamine, walla mbiyen Dembel Sall. En calminii denndaangal kaalirɗe jokkiiɗe e Ɗam Allah adii ɗam dennde, jokkiiɗe e haalirde Añam ngam heɗaade nde ɗo yeewtere. En teddinirii yeewtere nde kadi giɗo men Huley Kan, toon to Yerimale. En calminii mo, kadi en mbii mo jam Allah hiire makko. Eɗen nganndi mo watti hakkille nde ɗo yeewtere. Ko noon ne kadi musidɗo meɗen, mawni men, giɗo men, sehil men, Alsan Njaay, to Ndulumaaji Demɓe e Funeeɓe. A wiyaama jam hiire ma, a wiyaama kadi keɗki malaaki. En ngari e nde ɗo deftere, deftere meɗen ɗimmere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jaaroore faade nganndanɗaa hoore maaɗa e muulɓe nde ɗo deftere. E ko wayno nganndanɗaa hoore maaɗa Madiyu Sall e galle mum muulirɗo defte Sodik. Kanko Ceerno Dembel omo yetta heen Amar Yaya Sall, Umar Muniru Dem, Mamadou Abdoul Seck, Abdoulaye Muntaga Sall. O teddiniri noon nde ɗo deftere kadi kala nganndanɗaa hoore maaɗa, baam makko ñekki e sehilaaɓe makko, kanko Kaaw Dembel, Hawa Laawo Sy, kaaw men Yaya Carɗo Kan, e denndaangal ɓe Pulaar e Pulaagu ene wela. Ɗum noon ɓe teddiniraama nde ɗo deftere. Ko hannde woni yeewtere meɗen adiinde e deftere ɗimmere nde. Waɗde en ngariino heen mbiɗen haa ɗo Takko immi to, Hammadal immi to, Ceerno Wuuga immi bannge. En ngariino heen goram haa ɗoon. Ceerno Wuuga e Hammadal ene cekki Takko, toɓo ene toɓa, ene juurta e maɓɓe. Waame ene doga, majja tawi, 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 ene piya sooteeji e gite maɓɓe. Manaango ene otta, worgo ene nanngondiri e rewo. Cukalon maɓɓe ene mbemji, ene mbeemi, ene ngoya, beyi e baali ene meela. Gayi ene unngoo, sukaaɓe ene ndoga, ene e ɗiɗo mbeddaaji ene ngulla. Eɓe njima, eɓe mbiya, njaafoɗon, eɓe mbiya, "Ay juuri yo Hamme, ay juuri yo Hamme." Goram won tigi ko siftortee ɗoon e cukaagu e mbelemma muɗum. Iiñturu ndu ene heewi, dille ɗe ene mawni e oɗon jamma. Kono goram, won ko woƴi ɓe, won ngoƴa ka ɓe njogii. Ɓe ngalaa ɗo teskaade, njaafoɗon, ɓe ngalaa ɗo teskaade ɗe dille. Ɓe ngalaa ɗo teskaade ɗe dille, ndu henndu, ellee ɓe tinaani gooto, ngo toɓo, hay ellee ɓe tinaani ngoɗo toɓo. Ko hamƴi ɓe ko ɓuri ɓe doole, ɓuri ɓe semmbe. Hammadal ene yiɗi ɓe naatna Takko nder suudu baaba maɓɓe Hammadal to, Ceerno ene beppa yo ɓe tiindo e les duballeeji, yo ɓe tiindo ɗo henna ɗo duballeewi ɗo, yo ɓe tiindo les toon. Ceerno kañum ko toon yiɗi yahde. Takko abbitii e Ceerno, Hammadal wayi no jolbinoowo junngo muɗum ni, geddoowo ni. O wayi no jebbiliiɗo, o wayi ngannduɗaa hoore maaɗa no jebbiltooɗo ni. O wayi no jaɓɗo poolgu ni. O wayi no ɗaftaaɗo ni. O haylitii, o tawi punoyon makko ene jooɗii e leydi haa ɗeɓi ɗaanaade, haa ngannduɗaa hoore maaɗa ɗowel jooɗinooɗo e ndii ɗoo leydi, e nder ngel ɗoo deeɓalel ndiyam, e nder ndee nadde hakkunde galle makko. O sasti puneeji makko, omo woya, omo ŋuuña, omo woya, omo ñuumboo, omo woya, omo ŋusla, omo woya, omo nodditoo, omo woya, omo fiiɓtoo, omo woya, omo haaktoo. Ceerno dogi, tiindi e makko, fooɗi mo goram. Ceerno dogi, tiindi e makko, fooɗi mo goram. Fooɗi mo. Faani mo toon to les duballeewi to. O joƴƴini mo sara Takko miñiiko. Takko fooɗi Sammba, fawi e koyɗe mum. Sammba ko gooto e puneeji Hammadal dañjunoo e fina. Ene mooma hoore e ɓanndu mum, ene woya, ene ɓiirta gonɗi, ene ñittoo, woni heen ni noddittoo, noddittoo. Ɓe njooɗii ko juuti, hay gooto haalataa, so wonaa tan jooni henndu ɓuuɓndu feernooru ɓerɗe lomtiima ngoo ɗoo toɓo. Kono goram, hay gooto haalataa ɗo ɓe ngoni ɗo. Hay gooto mo ene haala. Paaɓi ene ŋaaka, nde ƴiiwoonde, nde ngatamaare heewi ndiyam haa wonaa seeɗa e oɗon jamma. Ceerno hafti, ari, diccii e yeeso Hammadal, jaggi e junngo makko. O wii mo, "Deedam, kaaw mum Ɗaha Ɓaleejo, tokara mum Hammadiiji, mi joofaaki tan baaba maaɗa Hammadi e Hammadel ma, e Hammadel maaɗa ngel ɗo, maande les kii ɗo duballeewi, ɓiyam e Takko o. Min ne, mi dañii to amen to sukaaɓe ɗiɗo worɓe. Heen gooto mi innirii Ceerno, Ceerno noon ko Ceerno Njobbo. Goɗɗo o ko aan nginnirmi ɗum. Ɗum ɗo ko Ceerno Wuuga haalata ɗo henno. O alaa innde wonde so wonaa Hammadal. So miɗo nodda mo ko asko mawngo, o yoori jaleeɗe, kanko Ceerno Wuuga. O yoori jaleeɗe, kanko Ceerno Wuuga. Ko argaay Hammadal tokara Hammadi, tokara Hammadi mawɗo e tokooso. Argaay banndu Sira e Takko. Argaay kaaw mum Ɗaha Ɓaleejo. Argaay keynum joom buulel. Argaay kaaray Sira mo ñaama gooto. Argaay. Hammadal fooɗi Ceerno goram. Ɓe marɓondiri. Ɓe tappondiri balabe maɓɓe. Ɓe koolondiri, ɓe uurnondiri. Takko wi, woto artu tokara makko. Woto artu tokara makko bonde mbaadi. Ngannden noon, Hammadi e Takko ko giƴiraaɓe to bannge ngannduɗaa hoore maaɗa, walla ni ko ɓe mbayi kono rewiraaɓe ni, ɓe mbayi kono denndiraaɓe ni, ko fijirde e jaleeɗe, ko yana manngo woni hakkunde makko e Hammadal, oɗo ceerceero makko, oɗo Hammadal mawniiko, oɗo Hammadal baam makko, oɗo Hammadal fofof makko. O jali haa o heeni. Takko ko baawɗo lomlomtondirde bojji e jaleeɗe. Jaleeɗe ɗe e bojji ɗi e dewal, e daawal daɓɓal fof omo waawi waɗde ɗum. O jala heen, o woya heen, taw fofof ene ɓadondiri. A wayran mo omo woya tan, haa nana omo jala. Samba Hawwa noon ari joofi e maɓɓe. O tawi ɓe ko eɓe njooɗii e les duballeewi he. Koyɗe maɓɓe ene e nder ngel ɗo deeɓelel ndiyam. Omo anndi ɗo ko haala mawka woni ɗo, kono o tenkat tan. O naamndotaako. Fulɓe ene mbiya haala tenkete. Ko goonga. Kaa ɗo o tenkat, o tenkat ɗum tan. Nde jonde ko ñuumbetee ɗo ko, ko ñuumbetee e mum ko, ene mawni sanne, sanne, sanne. Kono ma o anndu tawa ngannduɗaa o naamndaaki. So tawii o heñaaki, ma o anndu tawa o naamndaaki hay gooto. Ma o anndu tawa naamndaaki hay gooto. Ɓe tato jooɗodiiɓe ɗo, ko sirlidiiɓe makko, ko sehilaaɓe makko. Gooto e maɓɓe fof ene waawi haaltande mo ko haalaa ɗo ko. O heñotaako. O fadat ma o anndu fofof. Hammadal ko kam rokki mo ɓeeɗo fof, sabu ko kam woni ndaɗɗudi ndi. O Hammadal ɓe teskotaako to ɓe ummodii, ɓe nganndaa to ɓe puɗɗondiri, ɓe nganndaa. Omo anndi tan kam ko kamɓe ɓamdi tuubaaji, kamɓe fof ko Sambummbu, nganndaa hoore maaɗa, naanni ɓe e yaltini ɓe e cukaagu, naanni ɓe, watti ɓe mawɓe, naanni ɓe kellifuya. Eɓe nganndi ɗum, kamɓe ɗiɗo fof. Omo siftora oon ñande, ñande heen maama makko njuuloori ene owli, ene sinngi, sabu ndeen kulol walla bojji njulli ko gacce mawɗe e galle walla leñol ngol fof. Maama makko njuuloori deeyi mo, softini mo, waajii mo, fodani mo noon njeenaari ñale ɗiɗiiɓe, so tawii o hulaani, o woyaani, o addaani e oɗo galle, e ɗam ɗo enɗam, e ndee hinnde gacce e ustaare. Omo siftora ɗum fof e ɓooyde, ellee ko hanki tan wonnoo. Gila ndeen, hakkunde makko e Hammadal meeɗaani waɗde kerej, meeɗaani forñude. So huunde ɓooyii, tawata nganndaa hoore maaɗa ko goonga ene tawa, kono kadi tawa Allah ene welaa. En calminii ɗoon Alhaji Baaba Maal, eɗen nganndi won ko haalata heen goram. O wi so tawii huunde ɓooyii, ko goonga ene tawa, kono Allah ene welaa. Takko kañum ne ari e maɓɓe, ko dañaani duuɓi 5, ene ardi e baaba muɗum e gorgol maɓɓe Mariyaama Poolel, ittaaɗo Lumombasi, oon ko yeeso makko mawni. Ene limoonde nde ɓe njooɗii balɗe 3 ɓe njiidaani, balɗe 3 ɓe njiidaani. Takko ko ngoowka mawka woni hakkunde maɓɓe. Ellee ni Takko o ɓuri hannde suusde e ɓadaade mo, e ɓadondirde makko. Oɗo Takko ko nanngondiral mawngal woni hakkunde maɓɓe. Hay afo makko debbo ko Takko o inniri ɗum. Hammadal ko ɗanngal usti cetta ngoowka e cuusondiral. Kono o Takko alaa sirlu meeɗi wonde hakkunde maɓɓe. O Takko ko ɓinngu yumma musidal e gilli dontaaɗi e Hammadal. O Takko ko kalif Allah yumma e baaba weeɓaani jeebagol. Oɗo Takko ko dokkal pandungal so tawii o teyii. Ceerno Wuuga kam ko kanko rokki ɗum oɗo galle. Oon ko dewɗo e makko mbele yettaade Takko. Omo siftora deeyo maɓɓe sara caali jakka. Ɗo oon memmemtatnoo ene ŋaañoo hoore nde naamndotonoo mo so tawii omo waawi wallude ɗum o yiya Takko, yeewtida e muɗum ngam ƴamal. Caggal calminaali, Ceerno ɓaaƴi mo yo ar o jooɗo sara mum. O wi Samba Hawwa, giɗo, ko Allah ƴeewni ma. Ko mi jiɗɗo waɗde feere mi ruttoo, mi hoota gila juumel am aranaani mi. Ɗum ɗo Ceerno Wuuga haalata ɗo. O wi mi waɗa feere mi ruttoo gila juumel aranaani mi. Eɗen nganndi bone mum heƴaani e meɗen. Kamɓe fof eɓe njali, ɓe njali haa heddi Hammadal. Hammadal tawaaka o beetawe bonɗo nanngal gannawol. Wuro ngo taara soofaaji, rewɓe e worɓe, waɗɗiiɓe dimaaɗi, sinndiiɓe gaawe, dennge silameeje e fetelaaji. O beetawe wayi kono duppal ngoon wuro wonnoo ni haalteteengo hannde haa jooni e oɗo sahaa. Gannawol hurlaa, uddaa, hay gooto naatataa, hay gooto yaltataa. Nder juumel, nder, hay gooto naatataa nder. Nder juumel laamɗo debbo ene ardi e nde juumel ari, kañum ko laamɗo debbo ene ardi e konu muɗum. ene arde kono manngu ene huufiri bammum. Jamɗe e conndi, barooɗe e boomooje. Ene njaawina, ene tami bone e juuɗe mumen. Ko ɓe yarooɓe, ko ɓe jaawinooɓe, eɓe tami kadi bone e juuɗe maɓɓe. Ñande heen, so ceerno endiino tan jaandaade seeɗa e wiyde hootaani, cinndi cowe oɗon ñande, fittaandu heddotaako e ngoo ɗoo wuro. Hay gooto, fittaandu heddornoo ko e ngoo ɗoo wuro. Tataaji e tibaaji fof ortanno jeyngol. Ko Alla ewni moƴƴere nde ceerno Njobbo yamiri yo ceerno Wuuga abboy yiɗde oɗo ɓiɗɗo mo ardaano yeewtideede, maslondireede e ñaagondireede. O ɓiɗɗo ardaano ɗum ɗoon. O ɓiɗɗo ardaano ɗum, o ɓiɗɗo o ardaano ñaagondireede. Ceerno heɓɓiti, wi Samba Hawwa Giɗo. Tan Takko giddiri noon, yoori jaleeɗe. Joom buulel daro seeɗa, Takko wi mo noon. Joom buulel noon ko ceerno Wuuga. O wi joom buulel daro seeɗa. Joom buulel ko soowoore Takko e ceerno Wuuga. O wi, ay Samba Hawwa, ko haɗno ma yande Yaasin nde juumel ari ɗo nde? Holko haɗno ma yande Yaasin? Min kay mi wino on Samba haa ngaka. Ñande heen Samba waawa yande Yaasin, sabu Samba ndemiri ko yiyi ko ɓuri bistorɗam mum. Aan ndeke ko wiyetee boy ene anndi ɗo woogata gaɗa mum ñalla e jam ko, ko goonga. Ko yawaare meere ngonduɗaa e amen. Allah ina seedi ka joɓoowo loondam jombaajo nde. Nde loonde nde kelɗa ka joɓoowo ɗum. Sabu mi wonta heɓtunde. O jali haa o heeñi kanko Takko. Ceerno ene ŋaaɓi hunuko, ene ndaara mo. Samba Hawwa ñaagii ceerno yo jokku o ko puyka haalata. Puyka kay, sabu ko ciftinɗo Samba yaasinaaji muɗum, kono huliino yande Yaasin ñande ngannduɗaa hoore maaɗa juumel naati ngoo ɗo wuro. O wi yo ceerno jokku, oɗo ko puyka haalata. Ceerno ɓamti hoddirooji geno buntataa. Enen hannde ko en enɗam. Samba Hawwa jaabti, wi wallaahi Allah haalniima goonga. Ko en enɗam tiiɗɗam kadi, mbelɗam. Ceerno Wuuga ɓamti kadi. O wi enɗam noon nafata ko wallondireede gooto fof. O wi enɗam nafata ko wallondireede gooto fof wona gaynaako ɓii yummum. Ko miin jillunoo e mooɗon, miin wonnoo garɗo mo alaa fof ko wonannoo ɗum e ngoo ɗo wuro. Allah newni mi, mi yiɗi, mi yiɗaama ɗo, mi yiɗaama ɗo haa ɓurti, haa ɓurtani mi ni jatti baabam. Haa ɗuŋiimi iwdi am, ɗuŋiimi ndewmi e mon. Ɗum ɗo fof ɗugginmi fof, ɗuggitiimi kadi ngarmi ndewmi e mooɗon. Mi dañii ɗo dono afo am gorko Hamma Delam. Mi dañii ɗo dono afam gorko Hamma Delam. Ko juumelam tan hecci ɗum. Hannde en ndenndi ƴiiƴam e asko. Hannde en ndenndi ƴiiƴam e asko. Yettere Allah noon, mi hooti, mi sarii duɗe, jumaaji e jamaaji. Juumelam ko wudere foolnde tuuba, ko salndu diine ɓuuɓnunde ɓernde am. Samba Hawwa, sehlam, mi wiima, jooni gooto fof ko gaynaako ɓii yummum. Deede Hammadal ene wondi hannde e weelde, omo wondi hannde e donngal, ko ma o walle, ko ma o walle no feewi. Ko ma o faabe, ko Allah kadi wallata mo. Sabu o meeɗi tan ko wonde ko ballo. E o meeɗi tan ko wonde ko dokko, jurumdeero, cuuroowo. Miin nde kumanmi takko nde, o neldi mi ko 100 000. O wi, woto kurtungu takko miñiiko soof. Ete hay gooto wototin ɗum ɗoon. Ɗum ko huunde sattunde. Sabu ko kanko neldi mi ko mbaɗirmi kurtungu ngu, mbele mo wona kaaraysire ene waawi waɗde ɗum. Mbele mo wona kaaraysire ene waawi waɗde geɗe ɗum ɗo. Neldude 100 000 neɗɗo destuɗo joom suudu maaɗa, nelda ɗum 100 000, mbele yannge nge waasa soofde. Banndiraaɓe tedduɓe, Ousmane Hammadi Diop wiyatno, daande loori jimɗam mbayniima. Ɗum noon mataw en jowat nde ɗo yewtere ɗo henna haa ñande wonde tan, so tawi jeyɗo ñaawi. So joomiraaɗo o muñani en, ma en ngartu ɗo njokken haa hannde kadi nde deftere nde joofi fof. En calmini noon denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe haalirde Agname nga ɗo saanga. En mbiiɓe kadi ketki malaaki. En ñaagiima yaafuya so waɗi cugge cagge, wona ɗum ɗo wonno sago. Yo jam waal, mbaalen e nder heen. On njaaraama. Ko ga bannge ko giɗo mon Laamtor Sal Abdoul Toksel Mdul Maaji Dembe. Tawi ɗe to bannge kadi ko Abbas Malla Abbas, yantude Aminata Siré Basum. Yo jam waal, mbaalen e nder heen.